buy hand na si pay kun hewto yi biddo kaari hewto yi ameriki be mari tato hare ko yawdo ameriko mari barke kanaw kon no mari barke heddi ben muhtamil no wonde mari barke no wonde al muhim mota wata on no mari no dasu de gal o yala e dasu de ko wondo e dasu de on jogiti barki kin kon himbe be nyaawirta nanon ni allah subhanahu wa taala kanyum nyaawirta ko wadi no yuti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yuti al iman illa man yuhib allah okay aduna jawdi wo darnati kala ko jokke aduna mo okadu mo yidi mo yida okata non gombinal si wana o mo o yidi idan idugol hebugol e angal hebugol nyaawirtaake kaari no mari barki ma o da ala barki nanon nyaawirte kono ko ni yimbe be nyaawi huuji e mansibuuji dun natallo ko wannon ko wonda e dabbirde gandal ko fiya iwu ko wonda ko anda itta kadi sibbe ma ben e angal gandal ko dum woni ko haani ko sirun do wadi haray holli kanko o dadi imo dandude ka mo dadi imo dandude sendari kadi ka alquranul karim fitnaaji din si yali ko jangobe gandudube ben dadata mo jangata anda dadata e mudu imma o ukoray hala ma o ukoray finde ma o ukoray gollal de qaruna de ngandi qaruna ka qaruna allah subhanahu wa taala inni inna qaruna kana min qaumi musa fabaga alayhim allah subhanahu wa taala o ban jangtani ke qaruna no marno jawdi jandudi dudundi o wi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa sagata be rondodono betun ko iditirte kon e chabije ka jawle qaruna wonden den no hato jine sagataji mardi dole holli jawdi no rudi ka enen no andena bita gawon wata jawdi mani fo ka ga jifa on do yaha kanko non tayndi duudi ha hay sabije den hato jine jomirabe dole holli mo mari jawdi ka mari jawdi hari kadi o jangay no goy qaruna no wawno jangude tawrata mojjano kono o hebi jawdi ndi bewnimo be wuri di ben andube ben innimo la tafrah inna allah la yuhibbul farihin wata bungir ko jogi da ko allah yida du kono kon dum hebi mo inni inna ma utituhu ala ilmin indi o wi wondema sayi allah jonni la no mo andi mi do hande mudo mi do ko min du a hebude dum do be yakon wabtaghi fima ataka allah daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya yettu kamarda don okkora gollitira ko heddi kon kono wata bungir dum mantanoda heddi ben tawa ko e hore nyaaju golonta ka hore leydo e hore ko allah ne min madu o jabali fe o ni kanko ko dole makko jonni modum hondo woni mahallu shahidon bay woni daruna yaltidi e de jawle makko e borna teriji makko e badda teriji makko e gollobe makko e ko jokkimo fo de ngandi si dum do yiama e kala wabutu e kala nokku si renta ka yimbe ben fitino ray dum ka fitinorta da resi cortege fe yeso mala ki da reni gardiji jokkudi goto otoje jokkudi goto himu aina si be her barno fe fere hendundu wi fatano mo be da bayno wondu gora ko ndube subi yimbe bo si rundo be nay kaari barkina ma ka barkina ka na do inata yimo mari sanse mawbe duwanino mo ko do karmo ko be hewti e wal hali be yidum ya laytalana mithla ma utiya qarun innahu ladhu hazzin azim ko ruim be heddi be onoyu de siga ko inde gondo edi al hali di janti den do kala ka yaltita ko siga dum madama ko shay dunyawi ko hunde aduna de tata fo no reni hinde cuda fo no yidi be enni modi hana ni no men hebugol siga ko garuna jogiti do ko e ono mari chance ono mari welugol hore mawnugol wa qala alladhina utul ilma waylakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihah dare karmokobe dina ben daiman wa abadan si fitna yani ko kambe du'a heditede ko kambe du'a fewnude e lawirim fi yo fewe hara himbe be yanali beda nehino mantuno wiude wonde garuna ya innahu ladhu hazzin azim karmo ko ben inni waylakum thawabullahi khair e bonemo yon andude ko joddi allah ndi woni ko nafata mo yata o ka o woni do e alhali mo woni on na alhali na fo buy hande si pay kun hewto yi biddo kaari hewto yi ameriki be mari tato hare ko yawdo ameriko mari barke kanaw
kono mari bark heddi ben muhtamil no ay wonde mari bark no ay wonde al muhim mota wata on no mari no dasude ngal o yala e dasude ko wondo e dasude on jogiti barkiki koni himbe be nyaawirta nanon ni Allah subhanahu wa ta'ala kanyum nyaawirta ko wadino yuti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yuti al iman illa man yuhibbu Allahu okay aduna jawdi wo darnati kala ko jokki aduna mo okka dum mo yidi e mo yida o kata non gomdinal si wana o mo o yidi idan idugol hebugol e angal hebugol nyaawirtaake kaari no mari barki ma o da ala barki nanon nyaawirte kono ko ni yimbe be nyaawirta karmo ko be inni thawabullahi khairun liman amana wa amila salih kala gomdindo golli ko mo yo andu ko ko habbi on non ko buri mojjude di ko ko non e fitinoraade do ko wadi mantugol mere manta fi mere ko du watta berde de yida nden don mere si tawi ko ciobitete ka hore ngurdam men do ko fi ko yowondira e Allah tun berde de yahoye jonta ko dum tun kadi woni ko de yidi ko dum tun de towni fi mu bay woni rini e o alhalido himbe famano dum Allah subhanahu wa ta'ala kadi o timmintini ka ayadun wala yulqaha illa sabirun ko jabata dum do gongina ko be wowli do kon ko himbe munyibe ben andube ko hon dum wiete ta'atullah e ma'siyatullah munyibe doftare Allah wodditi be pankareji ben ko be do famata ko wawla do kon thawabullahi khairul liman amana wa amila salihah kono baytana o gewti garuna halkama kanyuma e jawle makko den hon be enno wondema Allah subhanahu wa ta'ala fakasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dulama kana minal muntasirin wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wayka anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir laula amanna Allah alayna la khasafa bina halaku ye on ka hewti daruna be andi non ja ndumura dugoy okede artiki angal okede yowondira chance angal chance be watti innude en yetti Allah o yurmi ke en ko wadi di halaji en nono en nangude hala nangata nono di halaji do di ukkita be kabe kal kala ku ye garuna be hal ko reto kono Allah yurmini be kono andama do ko be dadata si fitnari jomirabe gande be eto den jange dina Allah ka ko kan do hisintay ko ka hisintay nelado sallallahu alaihi wasallam be maki aroye e zaman fitnaaji din duuda hakkunde yimbe ben tawa sendindira hombo jogi gonga mo jogago fitna boddum ko wargoji tanaaji duududi tawa ko wiete jawdi mardo hisudo ko jettowo yaha ka burure reno ya ton ka hore pelle ma dum ka cankoy ton wuri da ton e dammi mudum fiyo dandu dina makko kan liya firra bi dinihi fiyo dogudu e dina makko o hisinaka dum do holli yimbe gandal ben si fitna ari be dabbayno be hisiraga be dabbata si tawi be dogi be wi hakkunde yimbe ben be yeyi be wuro yi kaburure be wuro fiyo be dadu kambe dina mabbe kan haray ala ga fewno woka hande gadi yimbe ben haray ala lawol gol be hettira fi Allah ko tana tun jokkata korno andinte e wuro dugol e gandudube ko nemano janono kono himbe ben si ne wolude wobbe go sikkay ko fi mantingol mantugol tun la nadu ndare hande himbe be tawata ben sen haton jinni andugol mas'ala ko yen noddube be jabo en parce que juldo no haton jinni o wuru do o tawe Allah we welo welo ka e yurmende ka ko dum woni goy ko do woni sirru on gundo on ko do si tawno nun susi ala fi la har harayno important ala ko ne wolde do kon kono on do wona himbe ben fawno fala tawoyde Allah e yurmende makko den si dum woni rini andini en pellet gandudu be ben no haton jinna e hakkunde windere den ka sa haton jinni ande mas'ala ko be landoda benno sa haton jinni si dina kam marsira imorde e khutubaji ma dum julnugol ma si fal jama ka julde yo dum wattite no haniri ko yimbe gandal ben do ko do andeten angal famugol wobbe go waqi e dipiji do si wala ma fi gandal anana hibe innama onon ka wonno nge jangure do kon wonno nge jangande en yawti ko yowndire dina tun kambe hibe yi wonde ma fannama onti jangali fi no wundu da birde hare hani o da bali o bali o development wadu development no wadira renu mojjugol jikkul himbe ben e feewugol mabbe hulgol mabbe Allah dum gasirta si wana gandal
ndare si tawi a ciri goddo go boutique mara tay mo hula Allah o wujete o wujata mara jawdi hisi kaisal si tawi goddo jonnama yo yaw ito yaw fitandu goddo mo hula Allah o waday dum haray haray wonki hisi kaisal si goddo fuddi ke wolde si gadi ko inata mo an domaine ka jokkuda do ko honnum men habborma joni kari en yahi jangugol figa kari en yeyi jangol fi no auto mojjinirte ko isin jejelu auto marden ka meden fi en ngandu kono se memmini ke fi dabugol gandal o inna en joni ono ngon ala e jangude fi development kono ko jangi ngon ala en developande ko moy meden du anangede do ko kanko ka koni kalande mako yowondiri e fi akuji aduna wombe e jangande dun si be gollino ko be dabira kon wombe e jangude fi dina kadi jogolli ko dabira kon wallindirte marsaka kono wana yonti wodano acciti waqtu munno janganaade fi ganda o sikka o do e ba en wallitaade idan si woni yimbe gandal ben no woda kaka nelaado maaki kon ka akhiri zaman sakitode jamanu bu Allah subhanahu wa ta'ala yettitirta gandangal wur wetitugol gando harimo marno gandal hanki jemma weta bimbi tawangal fongal iwi nano o inni ko bi mautil ulama ko yokarmo ko ben fe'i si be fejjini hande kadi ittakhadha an-nasu ru'usan juhala imbe be be jetta horejo ko ala hore yahata ka tayib si gando ala ko mo janga jettete ka aha nelado maaki be jetta horejo tawa o janga hande kadi fasu'ilu fa aftaw bi ghairi ilm si tawi en jogiti ke horejo en aray lando dem mo masalaji din ka en lando ta so landa mahi mo jogita horejo o jaboto ka o jabota o jaboto o jaboray bi ghairi ilm ko alda e gandal on say non fa dallu be kanko kambe jaboto be lande be majje ka be majjata be majje wa adallu ghayrahum aidan be majjina tana mabbe bi mana haray hande kadi mujtama on ko e hore majjere woni e wurude on ko tana nyanono sem fala magandal non fi waqtu on badi keddi ke mintaji imam shafi'i rahimahullahu ta'ala hibe jantani en piji jeego rabbindinno den e majji fi kala faala do jangude heba gandal ko honno honto rewata en andi wondema gandal ko dewal foti mi hebi gandal foti mi hebali ma dama mi do dabude gandal mi do mari de bure wona de jantede baawdo ka idan yo hato jingi anniya ya tabitu siron feji sionti non faala mo hebude ngala gandal tawangal towai o wonay nafowo heddibe ben imam shafi'i maki akhi lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsilaha bi bayani be maki zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani maki ko ayyo siddo an imam shafi'i si hato jina den woli homboni imam shafi'i ka fawnu andimo fawnu andimo fejjindo hitande teme didi e nay bila dum ha hande hebi dubi jelu ko yata wulure e teme didi e pawdi hani julbe benno hato jinne gandal imam shafi'i nga hani himo nafitorede himo jeya gadi ala immal arba'a hide ngandi karmo ko be madhabuji din nay shafi'i maliki hanafi hanbaliya holli ko haula italaqathumul umma bil qabul moftere fono jabani be teddungal mabbe ngal e gandal mabbe ngal so wi en a hebata gandal si wana piji tati haray jabu a hebata gandal si wana anno piji jeego ando a hebata gandal si wana dim piji don jeego ko wadi non haulai alimu thumma takallamu ko gandal hebi ha gasi si wawli non ngelike o wi din don non mi yetoto mat an tafsili ha bi bayani mi fensi tante di joni o wi zakaun ko be har haqqil no wodi weta do ne danke mala haqqil mo kontu den ko jofojo tamaman yen in non do yo yawra o ya gandal o do dabintake gandal mana si tawi hida marani haqqil ko andete don kari joko timmudo haqqille yo andu wara hebi pihum fudor gungun dabugol gandal ngelike haray ko yo yaw o wurni taku wondeje hida wona tawa sarenta ki asika ina awawo hunjade kono ka fudorum piji dinno satti piji fop ka fudorum satta kalande ma fuddi do tun acciti yo ando hebi tanan si goddo yeyiro ko makiti fuddi ke tun o rondi ke do seda ni dum gasata sayi be do hebi boutique kambe be artum be tay boutique kambe nati ton dum go ngano ko nyelo woni si be wola ni makabe rewi ha be jodi kanen boutique a tawa ja angade ya fokki to lawo ngol no woddi ka
piji din hebortani fuddoda tun heba ka falla ko ka fuddode do hara ya andu sa fuddi ke fina de darfu ataay mo satti sa fuddi ke hunjaade tawa ino satti sa fuddi ke rewtaade tawa ino satti asika wuri ngala hakille tawa da mari hakille da haton jinni wurni tudde de sa hebi hakille honde kadi sa renta ki fo duman noto yanay ko wadi non al ilmu bit taallum gandal ko yo jangi onti ko yo wadu at taallum no haton jinni fi'il gollal sa jangi a hunji ki a wawti na hakille en tawa jonde hunjoto mo janon hide de jaba ya ha tawa de wawti lanni kono ka fuddorum besata na don onti nyaawirta hore mudum ko ya tappudo tappado tappado ha ndaro yanu na ha ja hari ka fuddorum wawtali won ko dum wadi kono ayi jon ndare si goddo no fuddade hunjaade e si o hewto yiter le masuratu al-kahf nawrido atay wawti e hore din dow ton no satti buri di leega ka hidi juuti kadi buri din kono bay tu woni hakille den wawti lanni hakille den ko yode heydintine de laggete yaay haade jetta harelani o wi zakaa o wi wa hirsun e ndere rankagu rere dangol gandal hiden andi gandal nafay ne la do no maki ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jas eto rere dana kala ko nafata ma no jeyano e ko nafata ne danke gandal nafay mo kadi aduna e lahara ko du wadi na don du'a de rere dan do gandal harasi o andi darsuno do yahay o jettam muhadara no nokkel karim yettem mi andai naforeji wondi e dum don di si karmo ko am wawli hunde kadi mi winda fi tam yejjitu si mi arti kadi mi rewtoto di wete hirs ibnu aqil rahimahullah al hafiz ibnu aqil o inni la yajuzu li wala yahiqqu li an udayya lahzatan min umri hana nalan dagana kilande mi bonnata hay waqtu hungotum wi minute goto e der ngurnda nganda dare minute o inni hana nde mi bonnata minute ibnu aqil o do hino inna kanko buri windure deftere burnde nden jandude kala ko winda deftere burnde nden jandude mu jalladat kanko buri windinden bayo yewti nda yewtero inni simi jangi ha hakille de ronki juude de ronki windude simi walike fi fawta gol mi miji toto mi gollitira hakille an den mi andita kadi ko windete mi immo mi windita mana joni mi jangi ha de ngangar ronki mi windi ha juude de ronki mi inni joni mi fawto kam mi fawti do kadi mi danaaki few do kadi be mi gollina hakillaaji andin fi yo mi andi to piji di mi yejjiti go si goddo zeriri ni ngurnda mudu andi mojjay ga mojjay o wonay yuntiju ma yastafidu bihi alalam o yaltina ko tawata moftede nafitoray windere ne fo bawo dun don imam shafi'i maki dhaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bagoina wastibarun wakilare wakilagol ma munyal didi di non no yetta munyagol hore jangu gongol wakilo hore gandangal wakilare gasar hebota ko si wona hore munyal ko be aronti ko ne danke munyido so wakilo hiden andi dun don no lutondiri e ngamelo fudo jangude seeda tun dabbita telefon on ndara wallina deftere dento nata ka facebook mu wadata safu dabbita don ha kala ko biblia e nyallangal wanni o yiay don o do e bay gandal o na mujtahid na wakilido ni ala ko woni nene angale bugol gandal hebiti ngamelo godo ni amuro e bata jangu e bata gandal yada ko be onti wona mujtahid wakilido mo jano be maki wastibar dhaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun ko longere be inta madum bulgha kalannema e alhaliji ko haton jinnata kon yer ko wawata ma uddande haton jinal mangal ta ko duwonda ida ude do jango be hande ko do men fo me yurum dandi fi hollu fo ko ne da ude hande si wiama nafaqa ko yo maru fi ko aroita ko ler don jande woni ka so ko don ko yimbe be buy kadi ko do bonni programme jango be buy so votti ko be fuddoto ma landade on darni da yeey jangoygol be nama a hebi tere ma a darni ma dum ko hono programme jidi ko hono situation gombo vokkituda sa artoy ko situation gombo vudi torta andi ko tombe ma hulbinde taw a fuddo to joni gollo rego a hota e do tu fuddi anda he be wombe kam mi woni hotude do be do programme mabbe on yarda e ko mi woni jokkude non be tummi hollabe goddum hebi ke o wada ha puse da ha yimbe hulbindirino fi basal ha joni fo huli fo wakili
jonnon karmokoɓe figa ha ɓen hino jeeyano e ko ɓe inneteno wondema goɗɗo inni qultu lil faqri ayna anta muqimun fa qala fi amaimil fuqahai o wi wondema mi landi basal ngal honto ngal woni honto woni suudu maggal ka ngal hoɗi ɗon oya inni kaka metelli karmokoɓe figa ha ɓe ɗum ɗon ko ara nun koye joni aya foga ha ta ko min agnannas mari jawdi moƴƴa on waɗi ha ɓe to heɓal jawdi par ce que tan maɓɓe on ɓe zeru mo fi on ɗum janngugol tun mao bondirta sa fuɗi ke ɗo calculdata e goɗɗo ɗuyti ɗon mbuuɗi anen ñande on a jangga e darsu defte ko no woodi ɗe yaadata e suusi si suusi naati am ko ɗum waɗi sa fuɗi ke calcule maki ton tawi goɗɗum ɗuyti ke ton nden ñande darsu memetaki few joni noon a karmokojo won ma talibu ilm falaɗo heɓude figa wonde yani muqudwa lil alamin winder nde fof yo iwtir ɓawo ma fo a naati on business o haray anndu an e o bonanoɗo yewtere to fi ama imil fukaha kaka metelli karmokoɓe mbasal woni haray on ɗo ɓe serti o hewto ta kadi ko ɓen non hewti ɗo so imamu shafi en wowlama fi ha hande imamu maliki en ko nandi ei ko ɓe sonjoduno e aduna moƴƴano woɓɓe maɓɓe yeeyayno hay ɗaggal mungal leɗɗe ko wonto fof ya yeeyoya fi yo heeɓu ko ñama ko ɗum waɗi ndumuradu ɗo ko tanaru fewno ɗo wata jaɓu si a heeɓi janggana kujo siɗɗo ma ta jaɓu ukkudemo e suusi mo tawata yiɗa andi so ukki ke on ɗon tun o continuata janngugol ɗum noon no jeeya muɗum nde ɗaɓɓere fewndinde ɗo yimɓe ko ɗum arta ɗo vacance goɗɗo naɓɓoyama hollama tere mo en milliard yaahi arka vacance jan iɗa iwri janngol a fokkiti kadi e nder deux mois siɗɗo ma goynama ɗon aray ɗo miɗo andi ɗo fi tere o naɓɓama andi kanko mo woliɗa jogitiɗi andi sa yiyoyi on teren ɗon a hewtida a artay tun anda he jaaɓeno habboyilam piiji kaɓe habboratila ɗum no woodi woodi heɓuɓen idan bulga kala ko tawata yasuddu laka alhaja ko ɗum wonɗa e wonɗa ko wonɗa haton jinɗa fiya heɓu gandal na ɓe heɓa dow o basal ngal inni inna li indahum la ikha'an wa azizun alayya an akhuna ikha'i wondema basal ngal inna o karmokoɓe figa haɓen hiɓe weldidi moƴƴa ɓe naɓidi o fala ka noon bonnitude ngal naɓidal ɗo ɓenna alfaqihu ko yayitu tun ha o wontay alfaqih ru baso aytay ɗum alfaqihu watta ɗon ra wonti alfaqih ru baso mana karmokoɓe ko ɗum ɓe andira sa si goɗɗo ari ɗo saboti karmokoƴo fi o ala haray o toñumo hina andiranoɓe hon ɗum donngal jawdi si ɓe heeɓi haray ɓe heeɓi kono na ɗum ɓeɓe woni e ñentinde ɓen andira ko waɗi tan maɓɓe on na ɗon woni ko o yaari ɓe maki wa suhbatu ustadin e wondinagol e jannowo wondinagol e karamokojo ɗum ɗo kadi no himmi moƴƴa he important o wona yen ƴettutum malumate ɗo ni hande darsuji ananeɓe no darsuji ɗin fof hande a régistre ma ko gonga wallahi kono ko heɓata kon e junggo karamoko ma needi e barke ko yirataɓe kon tawata hiɓe ñentina nelaɗo ma hiɓe waɗa moƴƴereji ɗum po ɗum no nandi e si tawi koye téléphone heɗitiɗaɓe karmokoɓe filti wondema jannowo on jannowo mo on o honɗum o waɗayno so acci ha talibujo on hewti juulugol o ardira ɓawo makko o ƴetta mbuɗi ukka ka jiifa makko oya si fuɗɗike tawde gano memede o waɗoyani seeɗa o yeƴƴitotako few kono ta ko karmoko makko dari ɓawo o piridata e maɓɓe ta ko forcé ɓe ɓenaada ton ɓe naada ton ɓe yaaha ɓe jooɗoyoɗa o juuloya o fuɗɗo arde o inna o jonnita e ɓeɗi ɓeinna miɗo wai wa baba en mako mi nafete siga ko ɓe nafatama kon ayino ɓe woni mo okkirde noon ka o needi ko yiiɗi ɗo karmoko makko o andi wondema okketeɗo wajitetake ka goɗɗo kadi okkete okkay kañum kadi jannowo kadi no okka si heeɓi feere okkugol na kañum yo okke tun ka jannowo kadi okkay simo mari ko okkete yo okku ɗum ɗo heɓoto e téléphone dawata ko darsu on ko toon a régistre heɓotako ko wondigal e ceerno on ñande goore dartinay ɓe ɓen ka haram cheikh abdallah hafizahullah ɓe seeni men hayniɓe to kaɓe jooɗoto ɗon tawi zair jo arɗo umra no jooɗi ɗon minen janngana ko meɗen softi machallah min ari min imminioya ɓe hayni ɓe arde to ɓay ɓe ari ɓe iwi ɗon few ɓe yehi ɓawɓe jooɗoy min ari min innino nokku on no heƴiti no hetti ɓe inni kon ɗum imminan ɗon oya min inni ko nokku ren ɓay haray nokkeli goo no woodi o yaha ɗon o jooɗo minen mi yi dambugal ngal no yaaji albabu wasi e o inni taw fil ɓe maki taw filli to siga ɗum taw filli to siga ɗum kanko attilan jooɗade ɗon kanko ɓurilan handude e nokkure nde e hoore plaque kaɓe jannirta kon no ɓawo maɓɓe
mengandi bila dogo do iminta goddo ka si ajangiri non karmo ko ma janniri mano aray do no ku go si be imanaki mapire yennindire be teddina lange o quartier do ko nimbe be ala be anda ne danke ko wete ne ugol jango ben ne irabe wondi gangal dun don haton jinne kala jango wodina haray mo ne i ha moji so yi ne di boni e jango be bus parce que be jettay to woni darsoji be yidal ha hande karmo ko ma enregistrement ji WhatsApp ji enregistrement Telegram enregistrement YouTube ya be hedo yo ton ha be ba malumaji wona nyaga saga wa sagari wala hore imbe be problem kala ka yari no memmina yenna imbe pire de imbe tanaji dino dudi ala needi one aka ko kango telephone makko on tum wallindiri haa hebi ton goddum e sera e ganda wa suhbatu ustadhin hato jine jannowo on o hewtinama needi makko ndin o hewtinama gandal makko ngal Imam Malik yumma mabbe maka eno be idhhab ya Malik ila Rabi'a wa khudh min adabihi qabla an ta'khudha min ilmihi yahu ka Rabi'a karmo ko mada yetto ya needi ko wondi kon ado a yettude mo gandangal o yi nafore karmo ko ka karmo ko nato jini be maki wa tulu zamani e jutu gol wagutu tawonti ya wali hoccade in hebi gandal si tawi gandangal onti yangani kengal jutini yo andu ko nafata kon duday fitnaaji ya hayildi to on kadi fanday masalaji din dina kan no yaaji mo janon al ilmu bahrun la sahila lahu gandal no yo bahru gun alaka wete ko do hatti ko no jangirda masala goto sikka aburi fo ganda e kadi ko jogi da don gon arayda holi horema be innay kono ne danke on jangiri wo hulirta ganda wonda hebirde mustawa no kono hulirta wi'a jami anda fus nyande wono beydida masala famuda moja asikka ko nan nyande burra hato jinde jangugol dun don duita yondum lurre den problem jidin son ko wingi piro wingi ay idan no hato jine tulu zaman wagutu jutudo wi'a kay dun non son tebi gandal law ma wobbe gon wodi yawa hebude gandal be inta be hebali gandal la kon non no haton jinni e piji din harawnti hawjanali di ko dum do wonno den e falade jettude feejitiri minitaji di reede yafini sabu juuti ngongole hore moko babbe fuuga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mashallah alhamdulillah ay enjarni allah subhanahu wa ta'ala nemin onema monande e juure be karamo ko be den do ara yiden tori allah subhanahu wa ta'ala ya wa'in min alladheena yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana sauno be yuti en do yewtere inde laabi ko tawata cili cili ala ton laawi laawi go kadi ala ton inde wadi wadi ka wuduni shams yiden tori allah allahum be den wadude e hara en jarnibe en weltani ke be en ala ko waden ta'aliqe mawdu'u maddo la yahtaj ila ta'aliq wallahi hadu jina haray do e weltani ke be e weltani kadi jamaa haray do be yewti en yewtire ko yewti e yani ko mo'indira bawti dum be lanciani en seeda ber ko yaadata kon e tay won don do haray no jamaa on wattana yiide e yewtireji mabbe din hara nawi e gortun hande en hedike muhadara labado baltan tafi e ko intifa on naftorgol sabu gollitirgol ko yewtada ko sabu ire mar o tobbe tati de be yewti en de wattante yili poenji tawata e doni very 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 sensitive no jeya e dum ko be yewti en arande ka fuddo de mabbe se manditike hadith ko ne laado mede muhammad sallallahu alaihi wasallam holli en ko man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din mafhumul mukhalafa ya ikhwan si tawi allah no falana ma mojere den ka adno de kala hara o etoto yani allah wallete fama gandal dina ma kan fiya ki dina ma kan izan si tawi no allah falana ka mojere o accete ko jahil jahil jahal wa watana foide goddo wala be hollire do ni haray neddo fo yo hulu bone e masibo o hadis to mo kala sitawi alano jangude hanki yo wakkilo o sorta hore makko e majjere madum e lawol majjere o jokka ko ete ko urwatul wusta o sabu ko dum don wawata mo lumbiroyde jango parce que e fo ko faade ko lumbugo golle men den do fof ko resultat o faade resultat o fof ko aljanna si dum hebaaki haray gurdan artada marsali de tori allah ya allah marsina ngeng ko nafata en ko
haray kadi be holli en ka Imam Shafi'i yewten do fi e tobbe jeego lantanalal imma illa bi sittatin den jeego do be holli en tobbe ri no tan e wattana yide de o ko ko wete suhbatu ustazin hande ko dum woni yebude programme jamaa en yiayno e quartier akramakumullah quartier yele karamo kojo goto ma dido ma tatono on quartier do ayi ay yimbe quartier on no wuri de on do duubi sappo duubi nogay harahi be andi karamo kojo hibe andi sonnaabe makko be hibe andi bibbe makko be hibe andi galle makko be hibe andi salon makko on koro be hebali defter hay e wodere jangande juudo karamo kojo ajibi ay ikhwani karamo kojo mo wuru duda nokku ngotu hido juude juulirde wotere hido kafi hajuji duubi sappo nogay hido wondi e nokkure den ala ko anda e movement ji makko din kono a hebali deftere wotere nde wawda gayrude e juude makko tawata kadi a jango yale juude karamo ko jogo a jangali nokku go hay ko be makiro ko awaka telephone bete awa jango dum do bete hebasi goddo woli anda ko wola kono hay dum hunde mo wadade dum ko musiba molana dum amma ko be makiro ko tudu zaman dum do fayda lanni warde yimbe be karamo ko jogoto deftere wotere ko poson e masibo kayar da woko nambar adata karamo ko jogoto an karamo ko ko deedo tun deftere ko deedo tun janguda ayal tiya wi awni gando an ane bata e mu an awni cernojo hande ko dum boy rondi kaftani ji no yalta insha Allah ma sha Allah no tappa arabuje boy lide ka ko nirdo woko masibo balbal haji tun yawo yimbe dum do fo ko o angal ko wete ko tulu zaman a janga ya sheikh a jange ila ka fuddi da pay ku yaga a janga ha wona karam kojo no be holliren do ni neddo no jangirda wo ko non hulirta ko non kadi yanki norta ko non kadi jippitorta sa yitu goddo jangi gite den no jami dogga andu karam ko makon ko goto andu kadi deftere ne ko wotere jogi Allah dan no non dem majjude ara golle werati ara bebe di ngari datto haray wakilo den jange surtout non enembe sukabe enembe sukabe wakilo den jange si en jangali hare jangali kame sabulon ko wi'ete ko neddo hande ko gando ko faanda kon non e gandal ko o gandal sharia ko ngal faama dei ko do wadi ci shairo yotuma ka fuddode makko o wi mal fakhru illa li ahli al-ilm ala hande ko wawata enjoynade ngurna mulda ka hore leydi si wona jomirabe gande be hande majjuno kontro enjoynoto sira catastrophe e masibo e joda gol ka pare solete e wolu golbe nunna hunde ala ko inete be winni fafuz bi ilmi ya akhi fafuz bi ilmin ta'ish hayyan bihi abada annas mauta wa ahlul ilmi ahya nimbe den kala mo wi'ete do janga ko maydo ko no shayro wi o wi ko woni wurube be wonbe jindude ka hore leydi ko hembe ko jomirade gande be kono hande anana e do masiboji nana goddo jodi to hebe karamo ko be modja be no boni menen meden feewi e ade janga kono no andi ko gerete ya chef kira janga anda tatali andi ko gerete ko no ngando ko gerete anani ko be holluma do ko kala ka masiboji din ari ko be darata ko karamo ko be darata na do be janga be ben don kambe ukko tuuni ko do be ni al jahilu aduwul li nafsihi yani majrun ko kanko tigi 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 yarnata hore makko poso ko kanko tigi yarnata hore makko poso ajahil aduwul nafsi bayni fafil mauti jahlun yani fafil jahli mautun qabla mauti sahibi bayni wono kader majjere fatunde ko atti amayde yani si awoni tun ana gando awoni tun anda hunde haray mayde maden ko dum don ko atti ne mayde arandema so haray wakilo den jange wiaka ma janga ha hewta kambe kabe hewtido a gayni jami ayda wadde magister ma doctora be maki la yahtaji kono andu fiyake dina ma da kan karamo ko be bewi neddo fu yo andu fiyake dina mudum kan sa landa ma do wallahi alladhi rafa'a samawati no wodi hande bulsa modi ndiga quartier no alandi ke be marrabuka marrabuka siko katabu lo do be yettoma Allahu Rabbi siko nati ka tuta Allahu Rabbi ya jabo dum a fuddoto dum ila class 1 be de kon premiere année ha memo ya université ha mema ko ete kon doctora hara ha joni a gaynaani jabaade marrabuka hare da jangude ay nambaraji di
haray no kiden tori Allah yo Allah o wadan en e wadu en yembe jentotode deftere Allah den gollitira kadi ko woni ton ko wono be holliri non kambe kadi ara e weltani ke be sena on visiton do wallahi visiton e yani woni ko weli e ko laba e ko weltora haray wano min o jodi o takko mabbe mi hebi do hande buyi ko mi majjirno e goddu gotode ko mi andalo wallahi goddu gotode ko mi andalo mi hebi istifada molana do idan hada huwa hiden tori Allah ya Allah fami en famu selludo o neminana en jokken qur'ani sunna jokkande sellude kambe kadi Allah neminambe wadu gon itmam ko wete ko magister mabbe on ha doctorat mabbe on wada be jeyabe nafaabe umma on haare weltani ke kadi moko baade on be men kadi jolirde organisateur be men e moko baade quartier on seni be hebi fere seni be hebali fere seni de ngande ben no kadi ko gantoji jogitibe tawata stelu nadi gantoji be hewteno ko ne wata nyaawde gantoji mabbe din hide jabani be kadi gantoji din haare weltani ke huduro fo barakallahu fiikum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.